Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pinji TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare huccidde mon e oɗo subaka altinande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam hande noon ko talata yo Allah waɗanen jaam hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon ko wiɗon tan goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode seeɗen ɓe min jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗo mboro saw holluɗen caggal jaam ɗum e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe arde ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi hande noon ene jeeya hen konngudi Mimi Touré suuti wiide tan ko tan projet de loi nanata toon to assemblée nationale to on projet de loi ma en gartu hen ko ɓuuri yajde goɗɗum ɗum woni ko ganduɗa kay usine mo ganduɗa waɗi explosé ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon ne ma en gar hen to banggue dawrugol ma en gar hen ko joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe garenne roɓɓinɗu jayndeli meɗen gudditiren jaynde l'observateur e oɗo subaka hande ari tan koye wiide yiyete gardiɗo leydi ndi nani waɗa haqqe doole muɗum gam tan ɗo gurdam ɗam ussori ɗum ɗon noon ɓe mbi yiyata ko ganduɗa ɓeydinoma e banggal loi sene tolni temedere jettuɗa foof 36 ɓeydinoma hen ɗum ɗon noon ɓe mbi nani ƴewte holno watte ha usso kono kadi to banggal ñamde kadi ko ganduɗa kañum woni fourniture scolaire ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gardiɗo leydi kay ene yiiɗi usso ɗo e lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum woni konngudi makko e nde ɗo jaynde l'observateur ɓe jeehi toon to ganduɗa kañum woni ñebbe ɗum noon ko usine baddo toon explosé ha yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen fittande muɗum kamɓe l'observateur ɓe mbaɗi hen losko yajgo goɗɗum kay koɓe kaali woni to banggal Mimi Touré to e konngudi muɗum garane jaynde enquête gardiɗo leydi ndi ha joni tan walla mbiyen conseil constitutionnel ɗum ɗon noon ɓe mbi tan oɗo saaha kay Ismaïla Madior Fall o tan suuti konngudi fanude ɗum tan eno ɓe mbaɗata ha kay ɗum ko ganduɗa kañum woni ka walla mbiyen tan o arte haalde haala troisiéme mandat oɗon haala troisiéme mandat noon o wi conseil constitutionnel haali hen ko labtite kadi ma artu hen ɗum ɗon noon ɗum ko ganduɗa ko kañum woni yette mandat gardiɗo leydi ndi wawa taƴede hakkude walla tan ine fuɗɗe ine itte ɗum ɗon noon ko konngudi Ismaïla Madior Fall ne woni jaynde losko enquête garen ha joni caggal jaynde enquête garen e jaynde les échos noon e oɗo subaka kay ari tan ko wiide Sonatel Total énergie e brioche doré koɓe tan waɗaɓe épinglé ɗum ɗon noon koko ganduɗa ko kañum woni tan donnéji jaltude walla mbiyen donnéji personnel ɗi ganduɗa aɓe jaltintuno ɗum noon ko rapport troisiéme trimestre mo tan ɓe ganduɗa kamɓe goni CDP jartini ɗum noon ɓe mbi ɓeɗo tato kay ɓe pawama walla mbiyen tan kamɓe ɗo joni ɓe mbaɗa épinglé ɓe mbi Mimi Touré oɗo saaha woni mo ganduɗa kay suuti konngudi wiide tan ko projet de loi nanata toon to assemblée nationale to beele ma ƴewte wone gueɗe ɗe ganduɗa ene wone nder leydi ndi itte neɗɗo so woni gardiɗo leydi kala ko takke muɗum walla ko taari ɗum ne woni bandum walla bandum debbo joom suudu muɗum foof wasa nadde e gouvernement o ɗum woni kay projet de loi mo wima o nawto assemblée nationale garen le vrai journal kañum noon oɗo subaka wi tan ko gardiɗo leydi ndi kay woppi tigui sogde yeeso muɗum ɗo joni kay udditi yeeso muɗum koye jalede tigui ɓe mbaɗe ngal ɗo natal ɓe mbi noon oɗo saaha amone ƴewano watta hawa heɓa troisiéme mandat e ɗum ɗon ene jeeya hen kay wadde feere kala ko ganduɗa amo wonno hen taw welani sénégalais ji o ummo hen ɗum woni konngudi gonde nder le vrai journal garene jaynde quotidien le quotidien ɓe mbi Mimi Touré accélère la cadence oɗo saaha kay o nanni ko projet de loi toon to assemblée nationale ɓe mbi tan ko mawo nannu toon to assemblée nationale projet de loi gam tan darade walla ƴewtade nomination ji woni no neɗɗo toɗɗorte ɗum woni konngudi makko kanko Mimi Touré e jaynde quotidien le quotidien garene jaynde le mandat
le mandat non wi tan oɗo saha Mimi Touré kay udditi dame toon to assemblée nationale to wiide tan ma nannu projet de loi mo ganduɗa ma wata limité neɗɗo gonɗo gardiɗo leydi e yimɓe muɗum ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa ete o suuti ɗum kanko oɗo biyeteɗo Mimi Touré ɓe mbi kay kanko Ali Nguyi Ndiaye ɗo joni kay o yeehi tan ngam walloyde ngam wonde e banggal producteur walla tan ƴewde no ɓe mbatta haaɓe mballita ɗum ko ganduɗa ko kañum woni ko fayi e banggal ndema ɗum noon nane nder jayde le mandat jayde besbi le jour kañum noon wi tan ko Mimi Touré ɗo joni kay nani dari ngam tan helde walla mbiyen tan addu ƴewde no waɗi ha to banggal fanare gardiɗo leydi to wawa yettade toon saabu yete oɗo saaha projet de loi o wi amo nanna ɗum koye jayde besbi le jour woni o nannude tan ko ganduɗa kala ko fayi jiiduɗo walla baɗiɗo gardiɗo leydi mo wawi wonde foof tawa wawata toɗɗade miñum walla mawnum walla miñum joom suudu muɗum walla mawnum garene jayde Sud Quotidien noon ɓe mbi tan oɗo saaha kay ari tan ko ha joni e ko fayi e banggal kay gardiɗo leydi walla mbiyen état e nder leydi meɗen Sénégal saabu ɓe mbi kay to banggal laamu to yete koko wayno ɓe jiyani goƴali kamɓe citoyen ji ɗi saabu ko heewi hen ena ko muusi ina yana e dow citoyen ji tawa way kono yiyaka ni cuutude ɗin konngudi woni Ibou Sané ko professeur sociologue politique to université Gaston Berger mo Saint-Louis kanko noon o wi tan ko batimaji nana jana ɗum ko ganduɗa woni entreprise ji walla mbiyen usine aji nana mbaɗa explosé e tan goɗɗum ko yanata e dow askano kono ɗum fo ƴewete ko laamu saaha foof suutata hen konngudi muɗum ɗum ko jayde Sud Quotidien addi ɗiɗon konngudi garene jayde indépendance walla mbiyen l'indépendance kamɓe noon ɓe gari tan ha joni e Karim Wade bi gardino leydi gonnoɗo e nder leydi meɗen Sénégal maître Abdoulaye Wade kanko Karim Wade noon ɓe mbi to banggal loi amnesty ko caliɗo ɗum ha woni o wi tan ko ɓe uddita dossier makko ƴewte ɓuranimo fof ne wiye ko baɗeteɗo amnesty kanko Demba Ba gonnoɗo ɗo tan pettowo e nder leydi meɗen Sénégal kay toon to diwan mo Malicounda to wi kamo waɗa toon académie de foot mawɗo yaada e hôpitaux ji e ko way noon garen ha joni tan e mesure aji sappo ɗi gardiɗo leydi ndi nane jayde l'indépendance ɓe mbi ko gam tan gurdam sénégalais ji ɗi kay ɓuura wonde ko o yuɓɓi ɓe mbi noon ɗum ɗon ma jeeya tan e ustude ko fayi nguura ka kono kadi wallidde no yimɓeɓe keɓirta woni hen gueɗe tawa tampata ɓe gaare imam mo ganda kañum kay ko kañum tigui wara toon to ganda to yette ko kañum woni to wonno ni wiye Basirou Mbaye kanko Basirou Mbaye noon ko ɓe fiiɓe mo tan hawa hawri e ladial ɗum noon gam yinnode maade walla wonnode moye maade jama garen ha joni e jayde wonde woni tan jayde stade coftal ɓalli kañum noon e oɗo subaka ari tan hakkude Paris Saint-Germain Real City ɓe mbi noon kamɓe ko 8e place o ɓe jiiloto oɗo saaha goɗɗo mo ganda konngudi muɗum walla haalluji muɗum haalama woni Habib Diallo ɓe mbi kay amana waɗa pression tigui e tan entraîneur o Cissé gam tan ma wawa ƴettede walla jeeyede e ɓeɓe ganda kamɓe goni fettoɓe garene suñu lambo uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi kay hakkude Papa Sow e Siteu ko 6 lewru novembre foti dañde ɓe mbi noon suutuɗo en konngudi muɗum woni Djibril Kandji ne wonno tan ancien boxeur o wi to banggal fiide to ko Papa Sow ɓuuri hen darade saabu Siteu komo ganduɗa e ngal ɗon banggal haare ko way noon o daraki hen soɓe ƴewtima hakkude ɓeɗo ɗiɗo ɓe mbi modulo beele oɗo saison jogorɗo uddidde mawo jeeya hen ɗum woni namdal ngal saabu kay o joɗima duuɓi tati ɗi ganduɗa o yiya kay areno goɗɗo mo ganda combat muɗum jogoran dañde woni armé ɓe mbi tan o namna ko certificat médical hakkude makko e Mbaye Guygui saabu koko waɗa reporté te noon ko kanko wi o sellani mo foti tottirde certificat médical oɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello wonko sallahu lamdo jaaɓi
non tigi ngaren hande e tan e kongodi Mimi Touré ƴewtinda e nder jayndele ɗi hande ne yacci hen no wiide o nannata projet de loi to assemblée nationale to ngam tan kala gonɗo gardiɗo leydi ko ɓaɗi ɗum walla ko ɓaɗi joom suudu muɗum wasa toɗɗede e laamu nguɗon ɗum ɗon noon woni kon kongodi mataw ɗi ɓe ganda hewɓe paɗano ɗum e makko oɗo saaha toon to assemblée nationale to hay so tawi o wi kanko kay o jeyaka walla mbiyen tan ko non inscrit toon to assemblée nationale to ɗum ɗon noon so ƴewtidama ha joni tan natta ko walla so ƴewtidama hollitta tan ko tikkere makko o jogani gardiɗo leydi ndi e baɗiɓe ɗum saabi ko wayni ene daña saabu kanko oɗo Mimi Touré noon ne wawi wiyede amo jeeya walla tan kanko tigui e jeeya ɓe ganduɗa guila gardiɗo leydi ndi guila 2012 ha joni aɓe gondi e liggeyaji o woni ɗo ministre o woni ɗo ministre on to o woni ɗo premier ministre o woni ɗo ministre de la justice o woni ɗo ministre goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa yete o toɗɗama ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha tengti jeeyede e toɗɗaɓe toon to suudu sardiji leydi men to ɗum ɗon noon hande ko wiide mo nannude amo nanna projet de loi toon to assemblée nationale to projet de loi oɗon noon mataw ne wawi wiyede tan kanko Mimi Touré entourage makko est ce que amo ƴewto ɗum e waɗoɓe mo conseillé ɓe saabu oɗo saaha c'est très tôt omo nanna walla omo haala wona konngudi saabu kala ko haali oɗo saaha hay so tawi koye gonga makko woni yiyete ko mataw ko tikkere saabi omo waɗa ɗum te noon ɓuuri baɗade ko wiyede ko tikkere saabi omo waɗa won gueɗe walla omo naata e wone gueɗe saabu oɗo saaha ete darade mo wiide kanko kay o jaɓata yo projet de loi nanne projet de loi mo ganda gardiɗo leydi ndi ko wayno miñum walla mawnum walla baɗum walla ko takke joom suudu muɗum jeyatake e gouvernement o elle ɓeɗon gona citoyen ji sénégalais ɗum ɗon nene foti ƴewtede no fewi saabu hande goto foof ina jogui droit wonde hunde e laamu goto foof ne jogui droit wonde hunde e leydi muɗum kono goto foof ne jogui koye droit ji muɗum jeeya ligganade leydi muɗum kono noon so wiyama hande oɗo ko baɗum président o fotani wadde naggam tawa oɗon ko ɗum ɗon janggui wiye fotani ɗum wonde saabi ɗum ko projet de loi nannaɗo gam tan haɓade neɗɗo walla ko way noon ɗum ɗon ene foti ƴewtede neɗɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa aɗa waɗa ɗum aɗa foti ƴewtade ɗum saabu so ɓooyi tan bone mo pewdata o walla mo paranta o yuppitto koye dow mate noon koye ɗeɗon koyɗe Mimi Touré fayi so tawi tan conseiller ji makko e taariɓe mo hande gartirani hakkille makko mbiyamo yo woppu gueguero o woppa hareli ɗi o jotto hawo micco e hoore makko o ƴewto ɗo fay nde o fuɗɗo andude holi taaɓe o fawata kono noon ɗeɗo taaɓe o fuɗɗi fawde ko ɗe ganduɗa ete ne wawi wasde saabu fawi tan koye banggal tikkere politique hande ne wawi wiyede sinno o waɗanoma président toon to assemblée nationale ɗo yettata ko ɗo sinno o jeeyama e jagorde leydi meɗen o haalata ɗiɗo konngudi sinno wonko waɗano ko ganduɗa ne waɗimo arrangé saabu o wi ko baɗaɗo trahir hande ɗiɗo konngudi o sutata ɗum te noon sénégalais ji ɗi ko joom hakkillaji sénégalais ji ko miijotoɓe kono kadi sénégalais ji ko joom haqqillaji ɗeɗdi yoɓe goppiten hakkille so won gueɗe ina mbaɗe walla won gueɗe neɗɗo ne suuta ɗiɗon konngudi hettiyankoɓe yeeɓiyen ko ɓaya Pindi TV onon e oɗon jogui hen konngudi moɗon ɗi mbawɗon suttude e tan comportement ji mbaɗi ni koye commentaire uji ɗi min patta ɗum yo Allah waɗanen jaame kisal tuttude wonade janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat wondude Ibrahima Thiombane